الحمد لله. الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا. والحمد لله كثيرا. وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كلما ذكره الذاكرون الأبرار. الله أكبر كلما غفل عن ذكره الغافلون. الله أكبر ما تعاقب الليل والنهار. الله أكبر ما دامت السماوات والأرض. الحمد لله الذي سهل للعباد طريق العبادة ويسر ووفاهم أجور أعمالهم من خزائن جوده التي لا تؤد ولا تحصى، وجعل لهم يوم عيد سعيد يعود عليهم في كل سنة ويضاعف فيه مواهب الإنعام على العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، وسع موائد الرضوان على من شرح صدره للإسلام. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد سيد الأنام ومصباح الظلام وعلى آله وصحبه والتابعين. Musidɓe julɓe tedduɓe, en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, on bagorɗo en lewru suumaye, arayndu e meɗen nde wootere e nder hitaande be hitaande. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, on arsikunooɗo en humugol suumaye, o arsiki en timmingol suumaye, o arsiki en kadi juulugol iidi suumaye. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala on, on newnanɗo en waawugol hoorugol e naafugol e ittugol muudo e waɗugol sadakaaji e huntingol hooruɓe e ñammingol miskinɓe e janngugol deftere Allah e jantagol innde Allah e insinagol e ufinagol e denndaangal dewe ɗen. Ɗen toro o Allaajo subhanahu wa ta'ala yo duuminan en e ɗum ɗo, yo artiran en e suumaye kadi duuɓi heewuɗi, haray ɗe wondi e cellal e ɓantaare, ya ibadallah. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'islam, innamal iid wal falaha liman ittaqa mazalimal ibad. Innamal iid wan najah liman faza bil qabul wa husnal khitam. Haray ko wiyetee iidi, wonaa ɓornagol conci kesi ɗin. Ko wiyetee iidi, naa juuloygol iidi on tun. Ko wiyetee iidi, wonaa ñaamugol ñaameteeji welɗi tun. Ko wiyetee iidi, ko wonande on kala neɗɗo woɗɗitiiɗo e tooñugol hoore mum, o woɗɗitii e tooñugol taguɗo mo on, o woɗɗitii e tooñugol jiyaaɓe Allah ɓen. Ko wiyetee iidi, ko on toniiɗo, ko on gañiiɗo jaɓaneede denndaangal dewe ɗen, o heɓi ko wiyetee kon battane moƴƴo. Fa ya ibadallah, fa tahhiru rahimakumullahu qulubakum bit tawba. Ko onon yo jiyaaɓe Allah, laɓɓiniree ɓerɗe mooɗon ɗen sabu tuubugol rutto ko Allah subhanahu wa ta'ala. Watrukil bida wal khurafat wa ma yukhalifu shar wa ma yukhalifu sunnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Woɗɗitoɗen denndaangal ko wiyetee bida e ko sincaaka nder diina. Woɗɗitoɗen lunndagol Allah, lunndoo nelaaɗo Allah. Jokken laawol makko ngol, ngol o winndani en ngol, ngol o happani en ngol, ko tawata so a jokkii ngol ɗon, a jeha a malete. Wo so on ɗoftike nelaaɗo, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, haray on feewi. Wo siru ala ma amarakum bihi, wa tamassaku bima amara bihi rasul sallallahu alayhi wa sallam wa shara. Jokken ko o yamiri kon, woɗɗitoɗen denndaangal ko o haɗi en kon, tertoɗen e kala ko wiyetee bida e ko sincaa kon ka nder diina. Ko fii honɗum? A hettoytaa njoddi ɗum ɗo yawmal qiyaama. Allah subhanahu wa ta'ala on o jonnitoyte njoddi ɗen golle ɗon. Wo wa'lamu, annde yo jiyaaɓe Allah, man asallaha min hazal yawm, kala yedduɗo Allah e ngal ñallal ɗo, ñande iidi, fa ka annama khalafahu wa asahu yawma nushur. Kala yedduɗo Allah, waɗi ko Allah yiɗaa yarlaaki, e nde ñalaande iidi ɗo, no fota wa sa yeddii Allah ñalaande darngal. Kala yeddirɗo ɗo Allah e nde ñalaande welwelo, ñaama yara, welto, janto innde Allah, tawi an ko jaɓɓorta iidi on, ko yeddugol subhanahu wa ta'ala, no fota wasa yeddumo yeeso makko kanko tigi yawmal qiyama. Ɗen toro non Allah, yo Allah on dandu en e yeddugol Allah, foti kaka aduna ga, foti kaka laakara. Jiyaɓe Allah, ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah hokku en ko wiyete kon battane moƴƴo. Hara ko hikkiɗo ya ibadallah, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man sama Ramadan wa atba'ahu bi sitti min Shawwal, kana ka siyami dahar." Rawahu Imam Muslim. Haray en hoori balɗe 29, ma balɗe 30. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala hooruɗo lewru suuma yenu, 29, ma 30, o watti balɗe 6 e nder juldaandu, himo mari baraaji wa hooruɗo hitaande. On wakkilike, on totti farilla on, wakkile kadi totton sunna on, ho balɗe 6 e nder ndu lewru ko wiyetendu juldaandu. Fii yon heɓu hooruɗo baraaji, hooruɗo hitaande. Balɗe 360 woodi e nder hitaande nden, wonande enen julɓe ɓen. Jooni noon, sa hoori suuma on haa o timmi, ñallal be ñallal, ko yoɓeteɗa no fota was tawi mo hoori jooni balɗe 10. Jooni noon, balɗe 30 ko hawrata ko balɗe 300. Haray no luttanma balɗe 60 fii ya timmin hitaande nden. Haray ko ɗen balɗe 60, ñallal be ñallal ko 10 yoɓete. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, yen wakkilo hooren jeego kadi e nder juldaandu, haray en timmini balɗe 360, ko ɗum woni 360 jours. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, no tawa e sunnaaji maɓɓe ɗin, laawol ngol ɓe ardunongol yawgol ka iidi, haray na ngol laawol ɗon ɓe hootirta. Mo be yo eto ɓayna ñande ɓe, ko nde laabi ɗiɗi e nder hitaande, laawol ngol arduɗangol, hara a hootiraari ngol ɗon, fii ya lundo laawol ngol, fii ya ñenti Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, no tawa e sunnaaji ko ɓe waɗuno kon. En toro Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on okku en battane moƴƴo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, nemaji ko Allah on nemini en kon, se limiɗi en wawa andugol ko ɗi jelu. Se nentiɗi en wata ande ko ɗi jelu. Se ninti moƴƴereji ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗi e nder lewru suumaye, en wawa andude ɗum ko haray ko jelu. Haray fillama an Ibnu Abbasin radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaɗo Allah ummo jambe kisiye woni e mum maaki, "Iza kana yawmu Idul Fitr, ba'atha Allahu ta'ala malaikatan fayaqifuna ala afwahi sikak." Wo si woni ñalande julde suumaye, Allah on imminay malaikaɓe dolle dolle. Malaikaɓe en ara daro ka laawi, ka juuloyeyɓe iidi ɓe rewrata ɗon fi yawgol juuloygol iidi. "Yunaduna bi sautin yasma'uhu jami'il khalaiq illa al ins wal jinn." Hara hiɓe noddude e hito towngo, ko taga kon fof nanay ko malaikaɓe woni e ewnade kon, si wona yimɓe ɓen e jinnaji ɗin. Hara hiɓe innude honɗum? Ɓe inna, "Ya ummata Muhammadin," ko onon yo mofte Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, "ukhriju ila rabbin karimin yaghfiru zambal azim." Wo yalte, yahon ka joomi mon, o joomi moɗon tedduɗo, mawnuɗo, oɗo dey, wo ko yaafotoɗo dendangal bakkatu. Malaika ɓen, haray ɓe sakki, hiɓe habbi ka laawi, hiɓe noddude jama on, "Are, are, yahe joomi mon, on ko yaafotoɗo bakkatuji, on ko tedduɗo." Ɗum no tawa e du'aji jangeteɗi ɗon andi, jemma Laylatul Qadr e balɗe 10 sakkitoro ɗen, "Allahumma ya an Allah, innaka no an, afuwun ko a yaafotoɗo, tuhibbul afwa, hiɗa yiɗi yaafagol, fa'fu anni, mi torike ma yaafolam." Jon noon ka iidi nde ɗa yaha, malaika ɓen hino ewnade, hiɓe noddude, ko ɓe woni e noddude hitooji maɓɓe ɗin. Kala ko Allah tagi kon fof nanay. Ɓe inna yahe faadi e joomi. O jeyɗo kammuuli, tagi kammuuli e leyɗeele, on dey ko tedduɗo, ko yaafotoɗo bakkatu. Si ɓe noddi ɗum ɗo, fa iza barazu ila al musalla, yaqulu Allahu ta'ala. Si jama on fof non yehi moɓoyke ka juulete ɗon, foti ka ka juulirde, foti ka ka tande, foti ka ka ladde. Moɓondirama fi juulugol ngol, Allah subhanahu wa ta'ala on o nodday on say malaikaɓe. Kanko tigi o noddata, o wiya honɗum, "Ya malaikati," ko ono yo malaikaɓe am. Allah subhanahu wa ta'ala woni noddude ɓe, ɓe noto kadi. O winna honɗum, "Ma jazaul ajir iza amila amala." Ene, ko honɗum woni joddi neɗɗo golluɗo so golli golle makko ɗen? Si tawi a ƴettiɗo goɗɗo yo gollane, o golli golle ko halduɗon kon, haray ko honɗum woni joddi makko? Ko hombo woni e landade? Ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ko hombo wona e landede? Haray ko malaikaɓe ɓen. Malaikaɓe ɓen, fa yaquluna, ɓe wiya, "Ilahana," ko ayyo jeyɗo men, "wa sayyidana," e kohojo amen, "fa jaza'uhu," joddi makko nin, "an yuwaffa ajra," haray ko yo timminane joddi ko haldano ko. Ɓay o golli golle ɗe, contrat on timmi, haray hande kadi ko ya yoɓu mo. Si malaikaɓe wi ɗum ɗo, fa yaqulu Allahu ta'ala, on say Allah towɗo on non o daala honɗum, "Ushhidukum ya malaikati," mi seedini on ko ono yo malaikaɓe ɓen, anni no min, ja'altu, mi waɗi, sawaba siyamihim, joddi korka maɓɓe ɓen, ko ko ɓe hoori, wa qiyamihim, e ko ɓe dari kon ɓe naafi, ridai, ko ɗum ɗo woni yarluye an on, wa maghfirati, e yaafugol angol. Mi wo seedini on, ɓe hooruɓe haa gayni, ɓe yilti ɓe naafi. Ɓaawo ɗum ɗon, ɓe yehi ɓe juuloy iidi, ɓe moɓondiri fi juulugol iidi. Mi waɗi joddi korka maɓɓe kan, e joddi ko ɓe naafi kon, mi waɗi ɗum ɗo yarluye an on telen maɓɓe. Mi waɗi joddi ɗum ɗon, yaafagol lamɓe denndangal bakkatuji maɓɓe. Allah subhanahu wa ta'ala on o dalana malaika ɓen, o ina, "Ya ibadi," kono yo jiyaɓe an. Saluni, o nodda jiyaɓe ɓen fof ka moɓondira denndangal fof. Wano moɓondirɗen ɗo ni, e denndangal ka moɓondira, fi iidi no juulede. O ina, "Ya ibadi," kono yo jiyaɓe an. O saluni, tore lan. Ko on nu faala ɗon? Ko bakkatu marɗon? Tore lan. Mi yaafo on. Ko haaju faala ɗon? Tore lan. Mi huntana on. Ko goɗɗum huluɗon? Tore lan, mi ittana on. Ko mbuuɗi faala ɗon? Tore lan, mi okkora on. Ko battane moƴƴo faala ɗon? Tore lan, mi okkora on. Ko aljanna faala ɗon? Tore lan, mi okkora on. Ko ngurdam labaɗam? Tore lan, mi okkora on. O inna honnum, ko kanko ti woni wiide Allah, wo saluni, tore lan. Fa bi izzati wa jalali. Mi wondiri teddungal am min Allah. Mi wondiri mangural an Allah. Wo la tas'aluni al-yawma fi jam'ikum hadha shay'an li akhiratikum illa a'taytukum. Subhanallah. Allah o daali, o wondiri teddungal makko, e mangural makko kanko Allah. O seedintini malaika ɓen. Hay e hunde jiya ɓen ka ɓe moɓodiri ɗon. Hiɓe torade Allah, moƴƴereji fi laakara, wo sina o wondi o okkay ɓe. En toriki Allah yo Allah okku en aljanna. Ala ko faala ɗen ka laakara makko ɓuri aljanna. Ala ko huluɗen ka laakara makko ɓuri yiite. Mi toriki Allah yo Allah dandu e yiite. Yo Allah okku en aljanna hara ko ɓurɗo towude on. Yo Allah dandu en denndangal yiiteji makko ɗin. Yo Allah taw hala ɓarli meɗen, enen e mawɓe meɗen fof, hino harmi natangol, natugol yiite jahannama. Yo Allah taw ɓalli meɗen geɓal muɗum ko jannatul firdausi laala. Ko Allah subhanahu wa ta'ala on woni ko seedintini malaika ɓen, ko hay e hunde yimɓe moɓondirari. E fi tottugol o sunna iidi ɗo, ɓe toromo goɗɗum ngo yowoniri fiyakuji laakara, wo sina haray o okkay ɓe. Enen non joni ko fi laakara on tun, kalla wala. O wi on ɗum kanko subhanahu wa ta'ala, "Wala li dunya," wona kadi fi aduna woni ko ɓe toroto, "illa nazartu ilayhim," sina mi ndaray ɓe darɗe yurmede. "Wa izzati wa jalali," mi wondiri kadi mangural an e teddungal angal, "la asturanna uyubahum," mi wondi mi surray ɓe, mi wirtataɓe, "wala afdahahum," mi nangitirtaɓe kadi. Bani Adama ƴetta e téléphone mum kanko tun, o wona koyen hara mo yeddude Allah, Allah surra mo ɗon. Bani Adama naata e suudu kanko tun, o sokito hara himo yeddude Allah, Allah surra mo hara o wirtari mo. Bani Adama joɗoto e nder otowal muɗum, kanko tun himo yeddude Allah, Allah hara wirtari mo, o surra mo. Bani Adama ƴetta nema, Allah jonnima cellal, o jonnima jawdi, ƴetta cellal ma ngal, Ƴetta jawdi ma ndin, sooda otowal. Ƴetta jawdi ma ndin, sooda conci. Ɓornoɗa haa moƴƴa. Ñaama haa haara. Hino cellal, hino jawdi, hino ŋari, hino darnde, hino ko piiji timmuɗin fof. Ƴetta ɗum ɗon fof naɓa yaha yeddoygol Allah subhanahu wa ta'ala. Allah inna ella ala, mi surrete ɗon, mi wirtatama. Ñande fewtuɗa law wo kadi, toriɗa lan innuɗa yo mi accane, min na mi accanima. Mi haɗata ɗon tun kadi, mi ƴetta dendagal bakkatuji. Ko wannoɗa kon fof, mi waylanama ɗum ɗon, mi wattanama kadi ko moƴƴi. Ko ɗo wiyete Allah. Hiɗen hani rewgol oɗo, hiɗen hani hulugol oɗo, hiɗen hani waɗugol ko ɗo wi. Laysa ka mislihi shay. Sifa Allah ala. Ko Allah petu wawi ɗum ɗo. Goɗɗo so bonnima o torike e yaafuye, ma so wujjima a nangimo, hay sa yaafike mo, kono ay o jonnitete ko wujjuma ko, ko wujjuma ko. Amma non Allah, a bonnay mo duuɓi 100, buuɗi 10, hiɗa yeddude Allah, fiimugol, yarugol beere, ño'ugol, fenugol, jattugol, janfagol, e jeenoji, e dendagal bakkatuji ɗin fop. Ñande goo jooɗoɗa tun inna Allah, jaka miɗo mari jeyɗo goy, miɗo mari taguɗo lan, miɗo mari neɗɗo hasboyeyɗo lan. Andita Allah himo wooda, fewtamo, wulla yeeso makko, toroɗamo inna yo accane. Allah inna mi accanima, mi yaafike ma, mi yurmama ma. O haɗari ɗon kadi, bakkatuji ko jeenuɗa, ko fenuɗa, ko wujjuɗa, ko jattuɗa. Allah o inna foppo o wattante hande kadi ko moƴƴi kadi, ko ɗo wiyete Allah. Jon non Allah subhanahu wa ta'ala o inni, wo o surray en, o wirtata en. O inni wo wan sarifu, ko ɓuri fodde kon fof, o inni wo wan sarifu maghfuran lakum. On foppu imme yahon, so gayni julde iidi on, hutuba on gasi, wo imme yahon, mi seedini malaikaɓe, on ɗo fop ko on yaafaɓe. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah taw hara o yaafi ken. Allah subhanahu wa ta'ala ale kadi, honno o la yukhliful mi'ad, o lundotako fodere, kala ko wi kon haray ko ɗum. En weltanike Allah subhanahu wa ta'ala, arsiki ɗo en wawgol horugol, arsiki en wawgol naafugol, arsiki en wawgol ittugol sadaka, huntina horuɓe, itta muudo, okkora miskinɓe, e tampuɓe, e wasuɓe, e hatonjimɓe. En toro Allah, yo Allah waɗu hara ko fi Allah woni ko waɗirɗen. Yo Allah jaɓan en dewe dennagal ko waɗɗen kon fof e nder lewru suumaye. Ɓawo ɗum ɗo, so ini in sarifu yehe, maghfuran lakum, on fof kon yaafaɓe. Ko honɗum jiyaɗo ɗaɓɓata, ɓawo si Allah subhanahu wa ta'ala o yaafike mo? Ko honɗum jiyaɗo ɗaɓɓata, so jaɓanima dewal mangal? Ko honɗum jiyaɗo ɗaɓɓata, ɓawo si o okkima aljanna? Ko honɗum jiyaɗo ɗaɓɓata, ɓawo si o dandima yiite? Ko honɗum jiyaɗo ɗaɓɓata, o okkima cellal, o okkima jaahu, o okkima teddungal, o okkima gandal, o okkima laamu? Kala ko ɗaɓɓete kon foppo o okkima. Hande kadi ko honɗum waɗɗi en telen Allah subhanahu wa ta'ala, ko hunde wotere ko yettugol mo. Ko ɗum ɗo woni ko o yawani en. O ini, "La in shakartum," mi wondi min Allah subhanahu wa ta'ala. "La in shakartum," mi wondi so yetti lan min Allah, "la azidannakum," mi wondi mi ɓeydanay on kadi. Faalaɗo yo Allah ɓeydan mo cellal makko ngal wo, yo weltor cellal ngal. Faalaɗo yo Allah ɓeydan mo jaahu o wo, yo yettu Allah e hoore jaahu on. Faalaɗo yo Allah ɓeydan mo jawdi o, yo weltor e jawdi ko Allah okkimo kon. Faalaɗo yo Allah ɓeydan mo laamu o, yo weltor laamu ngu Allah jonnimo ngo. Kala faalaɗo yo Allah ɓeydan mo cellal, yo Allah yo yettu e dow muɗum. Ko Allah foti, wona bani Adama, bani Adama sakko hara o firtay. "La in shakartum," mi wondi so yettiɗan e hoore ko mi waɗani on kon, "la azidannakum," mi wondi mi ɓeydanay on. Ndaari nemaji ko jogiɗa, ɗi kontotako. Nema, sonnajo ɗum ko nema, yettu Allah. Nema ɓiɓɓe, ɗum ko nema, yettu Allah. Nema jawdi, ɗum ko nema, yettu Allah. Hay nema kaydi ka wonden Europe ɗo, ɗum ko nema. Sa yetti Allah, Allah waɗay barki e kaydi, e kaydi ma ndi o nafira ma ndi. E toro Allah ɓe jogaki ɓen fop yo Allah on okkorɓe, marɓe ɓe yo Allah nafirɓe, waɗandi rewirde Allah. Ɓawo ɗum ɗo wa akhiran, o inna honnu, "Wo qad ardaytumuni wa raditu ankum." On weltinila min Allah subhanahu wa ta'ala, jogagol tuyoji mbuɗin e mbeloɗi muɗum, hoora balɗe 30 lewru suumaye, on weltini Allah. On weltini Allah daragol naafa, waɗa tarawihi. On weltini Allah waɗugol qiyamul layli. On weltini Allah janngugol Qur'an. On weltini Allah ittugol sadaka. Heewi ittayɓe sadaka, monda tun ƴetta jonnama. Yo Allah jaɓan on sadaka on. No suuɗirɗon sadaka on non, jonuɗon miskinɓe Allah ɓen, yo Allah suuɗiroy on non kadi, o naada on aljanna kadi ko alda e hasibore. Musidɓe julɓe tedduɓe, ndi jawdi ndi Allah subhanahu wa ta'ala jonni en, ndi nafima wo sa waɗi hunde wotere. Sa ardinani ndi hoore ma ko adi e ardinede. Ardinana hoore ma jawdi ndin ko adi surroɓe artude. Si ɗum ɗo woopi, zalika huwa al-khusranul mubin. Ko ɗum woni perdi. Wata habbor ɓeyngu ma, wata habbor ɓiɗɗo ma, ta habbor nene ma, ta habbor baaba ma, na kaawu ma, wona bappa ma, wona koto ma, wona hay e gooto. No waɗan ma goɗɗum ɓaawo ma, ɓaawo a mayde. Ɓaawo balɗe tati, si jawdi ndin no woodi, ɓe wulle balɗe tati. Si tawi jawdi ala, ka suuɗooɓe arti o, hara ɓe eggiti fii ma. Qaddimu li anfusikum. Mo bee yo ardinan hoore muɗum. Qabla an yuqaddam. Ko adii o ardineede. Wa sallu, juulee. Qabla an yusalla alaykum. Ko adii on juuleede. Ittee sadaka, ko adii on ittaneede. Ñande mayɗa o, ɓe ƴetta jawdi ndin. Ñande kaari maayi, na'i 10, 15. Wallahi ɓe welnan hoore maɓɓe. Wonaa fii ma ɓe waɗani, ko fii maɓɓe woni ko ɓe waɗani. Ko fii maɓɓe, ɓe welnanay woni hoore maɓɓe. Hay huunde alaa ko nafata. Kamɓe woni e weltoraade ɗon hannde kadi. Jooni non ko waɗanɗaa hoore maa kon, ko ɗum tawoytaa ton. Ko ɗum Allah inni ka deftere, "Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wa anna sa'yahu sawfa yura." Neɗɗo on o maraa hay huunde ko tawoyta ton, sinaa kon ko gollunoo. "Wa ma li ahdin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbihil a'la, wala sawfa yarda." Hay gooto maraa ton, sinaa de kon ko ardinanɗaa. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, bani Adama on so maayi, haray golleeji makko ɗin fop darike sinaa piiji tati. Jooni non an bani Adama on, ndaari si tawi hiɗa ardinani ɗin ɗon hoore ma, hiɗa mari gootum ma ɗiɗo e maako e tatoy non, hara ñande mayɗa o ɗum tawoyte. Sadaqatun jariya, sadaka iloowo. Ɗa darni juulirde, ɗa waɗi lekkol, ɗa waɗi forage, ɗa waɗi labtaane, sifa ɗin piiji ɗon, anndu ɗum ɗon sa maayi tawoyte. Ɓiɓɓe ma du'ani ma, du'anaaki ma, ɗum ɗon tawoyte. Ma honɗum, aw waladin salihin yad'u lah, ma hiɗa acci ɓiɗɗo moƴƴo, du'anantooɗo ma, o inna rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah mi torike ma yaafo baaba, yaafo neene. Tammun ɗum ko honɗum? Aw ilmin yuntafa'u bihi, ma ganndal wonangal e naftoreede, haray ɓaawo maaɗa. Hiɗa janni goɗɗo, ka ɗa waawi woni sabu haa goɗɗo goo kadi jannge. Si ɗiɗo fof alaa, anndu hay huunde accanaari hoore ma ko tawoyta janngo. En toro Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah taw en fof en yaafaama. Allahumma la tufarriq hadha al-jam illa bi zambin maghfur. Mi toriki Allah sabu teddugol nde ñalaande moƴƴere ɗo, Allah wata gooto e meɗen yaltude e bakkato. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala kala nawnɗo ma nawniraaɗo, yo Allah on ndikki mo, ndikkinana mo. Marɓe ɓen hakkundeeji meɗen, yo Allah on ɓeydan ɓe, hiwa ɓe, ayna ɓe, danda ɓe kadi. Kala mo jogaa kadi, yo Allah hokkor mo ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagi, ko waɗa barki. Marɓe kaydiiji ɓe, yo Allah waɗu barki e majji. Ɓe jogaaki ɓen kadi, yo Allah on okkor ɓe. Mawɓe men faati ɓen fappu, yo Allah yaafo ɓe. Mawɓe luttuɓe hakkundeeji meɗen, yo Allah ɓoynudu en e maɓɓe. Mi toriki Allah, yo Allah yaafo en bakkatuuji men ɗin, ɗi njanɗi, ɗi fanɗi, ɗi suuɗi, ɗi feeñi, ɗi anndiɗen fii mum, en anndaa fii mum. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah wurnu en haa ka ngurndan moƴƴani en. Ñande tawata ko mbayde nde woni ko moƴƴani, yo Allah ƴettitu en nden ñande. En ari ɗaɓɓugol arsikeeji meɗen e ɗe leyɗe, yo Allah hokkor en ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagi, ko waɗa barke. Yo Allah hewtintino en ka meɗen wonde e kuntal haaju. Yo Allah waɗu leydi Lagine ndin hara ko doganteendi na dogateendi. Mi toriki Allah, yo Allah waɗu leydi Lagine ndin hara ko doganteendi na dogateendi. Yo Allah hokkor en lamɓe feewɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah. Yo Allah waɗu en laamateeri feewndi, nunɗundi, hulooɗi Allah. Yo Allah waɗu golle meɗen fof hara ko sabi Allah. Toriki Allah ɓe wonɓe wakkilaade fii no o nokku marsina, yo Allah waɗan ɓe, winndan ɓe baraaji. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hokku en battane moƴƴo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وكل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم.